jawale mon bandiraabe musibe teddubi jawale mon hitiyankobe aya wahabrirde weltare bibbe fulbe andu dinema jawale mon yebi yankobe weltare tv dongondon edo gonirdon mo woni mon kala salminama e indi kono kadi manama e yettode sikala soodo waktu heedi hakillaaji kala ina keede e yewtere tufde gandal tufde gandal hono ngoni dum nanirde kala nyande alerte so yi hawni waktuji sappo e go tengure ngun joni do e afrique bangi hirnangi no yoge hen biyata hono gmt ko musinde mon gido mon almudu mon amadou moussa an yitinanta on aadi sabu fulbe bi ko aadi bil aadi salade aadi buri firtude aadi aadi amene mon yonti ko aadi kala ko andinde bandiraabe men be ganduda ina batti hakillaaji no hanitini e de yewtere witende tufde gandal e odo jamma beddo woni pecce jamma sanga minwi waktuuji di ina wayno mbay mbaylondiri wonande wonbe toto dunde europe eden gandi be danno en ko eruuji didi e odo nyalawma jamma beddo mbiyen ina wayne be dani en hono waktu goto ko dum je sababu tufnde gandal arata tigi ko sanga waktuuji sappo didi ton to dunde europe ha tenki e france espagne e leede le baade non musibe teddubi bandiraabe be weltare bibi fulbe andu dine maado e dendangal pelle men pelle godde gonde whatsapp kala e baadi kubal ginol golle e odo subaka handi ene gasa tawi wayata no wowi waadi ginol golle men haysino tawi en kibi namdi haysino tawi en kibi nyaagule ummaade e bandiraabe men hetiyankobe nyibe tabibbi kolliben ene jidi njehen tonto leydi Côte d'Ivoire leydi Alassane Dramane Ouattara e odo nyalawma hande leydi tindindi e sumgoji dum ko chapande tati e go lewru octobre ndu lewru ndo gonden jogori wonde so Allahu lamdo jabi kono tufnde gandal yafnyoben bandirabi wadbe nyaaguli sababu eden gandi ko joljole mawdi jolde tonto leydi Guinée Conakry woné mon nandi en joni jono ko yen jahandu men tonto dowlaaji dentudi eden gandi odo saha mo gonden benne kadi ngoni ko isumgoji kandi wadde nyine tati lewru novembre fandu daradi hakunde Joe Biden e Donald Trump yogay mon jidi famdi o saha handi hol jogordo tigi folde din don sumgoji kono tufde gandal yafnima isubaga hande o wona ton paden paden ko tonto dowla Guinée Conakry no biden ni kono hadanden ko siftindi ina falindi gaci di odo sa handi Mamadou Gueye mo nyagon den Allah nde jomirada jom bade bawde moñete makko kanko e dendangal maybe julbe kala kono tan eden gandi bare ko tonto leedi Guinée parene o nyalawma handi won waylo waylo mo bayluden e to bangi sengo no yewtere nde jogori wala no foti lelorade ko dum ji sababu joni joni hada ben yare tonto leedi Guinée en mbaylar gaci ngaren e goddo mo nyagon den Allah nde welere jomirade jom bade bawde wonata e makko on woni makka haadi makka kolosal ko on tigi jokkata lellude gaci e nde yewtere tufde gandal yewdo subaka hande musibe teddube caggal calminali teddudi ko fuddarade yewtere meden duwanade bibbe leydi Guinée wonbe nder jokli windere nde kala duwanade bibbe leydi Guinée hebbe mette e musal caggal fitinaaji pitali jobidi wala ben pitali jobadi caggal di sumgoji eden gandi ko hande wadi yontere ko nyene sappo e jeetati ndu lewru wonno e won nyandi en kalino kulhuli jogadi to bangi di sumgoji fitinaaji tindaadi jije meje jogorde rufde
siki ala ene yontere ndi jawtuden woni yontere wulnde jaw besnguji leedi ginenaabi wurbe tonto leedi gine kono kari wurbe tonto tiagal leedi e wosubaka handi endutto tiagal mo dutto den ko andinde bandiraabi alpha konde e sumngoji alpha konde e polguji alpha konde e sifaji kala e wuro subaka ko adi keden ngaray alpha konde to bangi sumngoji en kalat ngudo gomo witengu seni ngugomu bayingu hanki cimtol wala mbien resultatji provisoire sanani dum ko wite resultatji sabundu woni kolliroji ko do ardi din sumngoji eden gandi hanki men don jalti ton to be noddirta palais du peuple ngam andinde din sumngoji sappo jettati lewru octobre ndu don ngonden ardi dum wala foli dum eto bangi limore mabbe ko alpha konde e witi mabbe alpha konde dañi e der tem dere kala chapande joy e jenay pical chapande joy e go 59.51% so tay dum lawdi namo ene wayi wede alpha konde gagnima leedindi de le premier tour soklani ko be jaha deuxième tour sabu ko suflunoko o hebi dum e on don fannu so tay en tungni men del limore kono bandirabe musibe teddubi mbele ko limore lawdi nandi so tay ko namdal jabol mudum ko dum don sirani de tawno munikala ina andi seni tambibe gondon gomu ko yimbe subabi tawi subibi ko on horeje leedi bi teda alpha konde dum non no fulbe biyata mo gumdo jinganta waya jabto wiya so wona do womum eden bay wiidi do wobe alpha konde jingini alpha konde so tawi en tungnima e de limore kono kadi en tungnimo e o do scandale baddo ina heddi publication ngudon gomu seni e balde didi ko yontuma terde didi mantinidi mbadi demissioner c'est-à-dire ndoti golle ngacciti gal gollal mbi wonde pamani ko yahate ko njaadani e de limore nibere limore muhinyo nde wondi be alpha konde ngoni e limde ko dum je sababu ben don ngacciti tigi njalte ngudon gomo witengu seni be mbi on ko ngondon wadde ko fofo on peni gondinama hanki alpha konde resultatji provisoire dañi chapande joy e jenay pical chapande joy e go e der temedere kala holko be ndokki selu dale jallo opposant ngana lundido mantinido lundido alpha konde jiado e gardigu leydi gine ko ina tolno hande e duubi limti limtindi selu dale jallo jaltudo ñande altini sanga waktuji sappo e joyi kollirdo wonde kañum foli sumngoji e der temedere kala chapande joyi e jetati pical chapande tati e nayi mbolamu leydi gine ñingi mbo seni yonnani on declaration ha ko dum sabi be nguddimo e galle makko ko ben seni ndutti hanki mbi selu dale jallo usudille sabu kebda ko chapande tati e tati pical chapande joyi e der temedere kala din wala mbien de limore woni ko yonnani woni ko jabani woni ko jogori wadde conteste o ma ganduda ko selu dale jallo bandirabe musibe teddubi eden gandi selu dale jallo ko gorko kardo metti sen belama mbien sabu yesum ngoji ujunnaadi de sappo limore makko ko wite procès verbal wonande yimbe makko jodonide mo tegi ton to e der din biroji kolliti wonde ko kanko tigi foli din sumngoji 2010 hulde fitinaaji e lorngo pitali tonto leydi gine sabi hawo jabi ko fawa ko e makko woni wiyede o folama din sumngoji jubitina duubi joyi tiagal woni hitaro jinnaadi di sappo e joyi 2015 ko yon tuma kadi kanko selu dale jallo o holliti wonde folde hono din hono ngudon polgu ngo hebno e 2010 fitinaaji ngummi dari puttinde gite alpha konde hebaake ngam ummade e jappere laamu ngu nanti hen ha tidi selu dale jallo holliti wonde ko leydam burinimi miida hay fitandu wotru loro saabi kadi yalti ha joni e galdon polondira bandirabe musibe teddubi gonden ko hitanuji nadi de nogas 2020 holko woni jango leydi gine
holko woni jango sellu dalay jallo yoga e mon ko dum woni namdi muyen e wodo nyalawma handi jango sellu dalay jallo e jango dowla gini ina jango edi fitinaaji bennudi yoga hen limbi fodde ko batti chapande tati bani adamu wasbi pitali muyen gilnyane sappo e jetati ndu lewru ha nangi nyalawma hanki aset wonande kambe lundibi be kolliti wonde ko tolni en nogas jidi do bani adamu kawri hen lajal to bangi iyadi be alfa konde kolliti wonde ko yibbe sappo e nayo kawri hen e lajal dogdu wala mbien porondiral to bangi limore maybi alla yo mboji gonga alla yo holketu de fenandi holton non dal seni o sa hande do hakillaaji keti holton non dal ngu gumu witengu conseil constitutionnel mbele mabbe gaccu dowla gine nata e nibere nata e kayambe ya ko dum woni namde modon ewdo subaka han so tayi ko etade jabtade eden bayi wiide gumdo jinganta ko do womum e afrika ko hen gonden eden gandi cadele men kalal nyingoje men so tawi gumu witengu seni tambibe kala ko yewte bangi gere de ganda de ko sumgoji holliti wonde kari dañi chapande joy e kelko walla chapande joy e ko rewi so tawi cour constitutionnel ari hewi ko tengtinde itta ko rewi ko acca don chapande joy pawde de wadde eden damini tan o mo ganda ko professeur mo be noddirta alpha konde jogori ko jotade e jappere den lawol gongol tonto pale seko toureya so tawi alpha konde jottima gongdinama tigi e gardigo gundon laamu namde mon godde goni hol jango dowla gine hol jango selu dalay jallo jabol mudum ina famni sabo eden gandi gila nyande altini nyalawmo mo yalti ndew holliti wonde ko min foli din sumgoji e der temdere kala chapande joy e jetati ko min woni horeje leedi mo dowla gine subi ko min woni horeje leedi gondo e berde dowla gine gilenden selu dalay jallo yiyani nangi pamirton dum ko bon udda e galle makko inana satimu dadibi be leedi gine be alpha konde nuli be horeje wala mbiyen be o mo ganduda ko jagor mabbe tambido gede dir leedi kamen den kan nuli kabirde tekkudi kabirde cembudi chati galle makko kanko on opposant ana denne di alpha konde wi min komi horejo leedi darani do potal komi horejo leedi demowo demokrasi gawo demokrasi kono kadi mi soña demokrasi alpha so tawi min bawi hinje ko ngudimo dum ko to bangi kongol e to bangi demgal in webi haldi kono webani waddi gongdani don do nelda konin kobe yo chato on gorko darido darani do demokrasi muyida porondiral sabu pitali ine hen keddo dongududa neddo sawi wonde ko demokrasi dum don gongdani en nandi kono kadi famnaaki e hakkille hol jango bibbe leedi gine bandiraba musibe teddubi ko gal namdal keddore den jango bibbe leedi gine ko jango mbosamba anda ko jango mo demba anda ko jango mo pate famani sabu jango e wodo altini kambe opposant ji mbien lundi be leydi gini kolliti wondi koko noddata ko wite grève générale sanani dum ko kala golli ko kala ko fonno wadede nin don leydi jango wodata jango ko sepoji musdi jango ko erali mantini di patam lami be sepoji njogori waddi do sepoji njogori waddi ene hen kadi den damini balla mu alpha konde jiddo wadde accrocher pouvoir ino wayno nel dadibi dadibe fellobe be jogorani majnudi tobobe be ngofata warobe be ngubata kono kadi gañobe be chafrata jogoru kuccidde jango e besu leedi gine Allah yo hol jango ngu besungu nan ngu irnu manam engel ciurel sirlu cubi mo mbadi e berde muen cubi mo cikki ko on tigi woni jogordo filé de l'effolamu e ko fay ardi vod munen wadé ko wité détourné manam wincité faré bangi goddo Allah yo hol jango ngu besungu besungu
feccingu ko tolni duubi sappo e joyi joga hen wi duubi nogas e cadere mantinidi tonto leydi guiné sikkube tello selu dalé jallo so ari pouvoir matigi walludumen to bangé ko cioholiko mbele leydi guiné jogori kadi ko darade fodde duubi joyi e fitino ko wite crise post électorale ko hen wondene osa kolin kuluhuli ngoni hande ko mantini so en tumnima e be hakkilaji mo en jari to bangé tonto leydi guiné hol jango besngoji leydi guiné ko kuluhuli kame kawo mantini kalino e fuddode de yewtere kolliden wonde mayen kala alpha konde to bangi sumgoji eden gandi kullundi do ngana o professeur janginowo mboleedi gine jukino damaw e sahaji bennudi ha tengti e sahal lasana konte leedi gine bo alpha konde kollinodo wonde somiere pouvoir ko adi fof ko rendinde berde dowla gine miligo jango leedi gine mi itta cadeli musalla berdi kollinodo wondi mi warata modifier constitution woni yoga e koule der nderi kollinodo mbadami ko do manda mi accita goddo bo Allah hokki fartange en 2010 no won hen biata tan winnaaji de sappo kanko Alpha Condé den gendi wari e din sumgoji en kali o yadno hene on deuxième tour ko bitedo Sellou Dalé Diallo bo huccindiri hande on deuxième tour mbolimore hokkiri ko tolni chapandi joyi didi pical chapandi joyi didi en temdere kala ndeji tuda e on second tour ki on tuma o jetti fonction wonno ko nyene nogase gole rue décembre hitan ujuna didi e sappo e on tuma les observateurs kono kadi e PV ji kanko Sellou Dalé Diallo ko lutti wonde ko kam tigi fori din sumgoji kono seni kame constitutionnel gondinani kolliti wonde on don Sellou Dalé Diallo dañi ko chapande nayi piccel chapande nayi jetati e der temlere kala en kali en jida artude sabu en bino kango Sellou Dalé Diallo o holliti wonde wasde mo yidde cadele leydi guiné e pitali keddo hen sabi o wadi retire o natti foranade gondon polgu o tombi gongol hawri ko hitan ujunnaadi de sappo e joyi 2015 din sumgoji le meme seni e ben kadi be ganduda be kono dirtebe cour constitutionnel leydi mabbi tambi be kula der nderi tengtini wala mbien dokki polgu sen belama no diren ni kanko Alpha Condé gardido landa biteedo RPG e der temdere kala chapande joyi jeedidi piccal chapande jeetati e joyi 57,85% holko ben dokki Sellou Dalé Diallo opposant ngano fodannodo gondon polgu kollido wonde ko kam folli 2015 hokka ko chapande tati e go piccal chapande nay e der temdere kala chapande tati e go virgule wala bien 31,44% troisième position e on sa ko do bité do Sidiya Touré bo yéfer kebdo djégom piccal ndiga ego 6,01% en dédo hitande 2020 do hakkilaji jagguno Sellou Dalé Diallo ma dowi nawe ha tonto palé Sékou Touréya tonto Konakiri kono damaw Sellou Dalé Diallo e wondi bi mom njogori tigi ko sayde e ko ganda ko woni indiyam ciagal ari hado mawda Alpha Condé yida yarude ciagal yida o mare jappere lamu leedi gine holi jango wala mbien holko foti hulbinde o gorko professeur Alpha Condé holko foti nawtude ciagal o gorko bitedo Alpha Condé so tawi ko namdal jabol mudum ko en jiani en toynaki en nanani hado do kalaten sabu fonnobe haldi ko horebe leydele wonbe cdawo wonbe union africain wonbe e fedde gotago windere dowlaji dentudi la france kono hado
ala dum bubu ina dajje ala dum bubu ina dojje sona mudbe munku ala ko kewi tigi e odo sahayde pelle de limtude a jarama odo gorko bitedo Omar Sissoko mbalo horeje leedi keso cubado tonto dowla Guinée Bissau kollido wonde yaadani e nguyka sumgoji tonto leedi Guinée Conakry ko suka ciusdo jambaro puliden nandi e kunodi mudum e hunuko mudum ina nyingadin sumgoji en nanani horeje leedi doya Afrika ina nyingo en nanani gomu CEDEAO ina nyingo en nanani gomu Union Africaine ina nyimo ina nyingo en nanani fedde ngotago winderende en nanani dowlaaji dentudi surtout en nanani leedi France ina haalay di sumgoji to bangi nyingore mbele nde dejjere wona jingere mbelende dejjere wona tigi dowtude Alpha Condé ha natoya tonto palais Sékou Touré ya to Conakry ina heddi andude e wodo sambo kalaten eden padi hol horje leedi garatodo fodde telephone wada indicatif mo leedi Guinée Conakry nodda on gorko mo duubi chapande jeetati didi chapande jeetati tati wiedum ya jogoro jam sumgoji mande wi lawol bibbe leedi Guinée cukti mama e lawol tatobol hokkube ko be cohli ko on appelé den padi haado en ciwa tawanan eden padi dowlaaji dentudi heewbe suudde kongudi kuccine yego e leedele de ganduda sumgoji munen dewani e lawol sumgoji munen ndewani tigi no foti ni rewirde eden padi surtout leedi France Emmanuel Macron jotribe ningde leedele tigi ancien mobe jimno mbien mobe jogino to bangi jimaadi mumen eden padi kongudi eden padi apelaji eden padi batakeji laptudi fewde Alpha Condé ha tintinen miijoji beden ha tintinen tigi yiddebe dode Alpha Condé bandirabe musibe teddube eden padi surtout nde fedde witende CEDEAO yitano jinnaaji didi eji e sapo e jididi 2017 e darorde mudum do CEDEAO darni mbien hono konin kobe mantinibi char de combatji wondude e fetelaji Kalashnikov e ko nandi hen kure kame petoji njabani tonto banjul lamorgo leedi Gambie ngam itoyde ton odon gorko cengundirnodo nyiji wi biido mi jabi mi folama kono mi ummaaki e jappere hesen kalani inde makko eden gandi o wite ko Yaya Jammé ko yon tuma ndedo feddi witene CEDEAO wi ma ummota alay sago balde bandum Yaya Jammé dogi yalti leydi di eden padi CEDEAO e hono on reaction tonto dowla Guinée Conakry do besnguji cubi dadi mumen ngudja yidde munen détournant kono ne kadi pelital munen sayna indiam do kalowo ala kaldo fof wade kure e chondi tawi do guli ngodani eden padi fedde Union Africain fedde ngotago Afrique hay sunna tawi eden padi hen jabu wuji di ganduda bumnata bernde eden padi hen kongudi di ganduda ndegnata hakilli eden padi hen kongudi di ganduda ndartinta fitnaaji tonto leedi Guinée kono na way waade fof haala yonti yo haale so haala haala ka ma wonde haala tawata hanga dine ko setrota Tiyankobe ayawo weltare TV e weltare bibbe fulbe andu dine mado Tiyankobe tufnde gandal en gardama en hado e odo nyalawmo ina woni alet nogas joyi lewru octobre tan ujinaji den nogas yewtere men e dawal dimmal ko yuti tonto leedi Guinée e sumgoji ujinaji den nogas do sini bayini hanki Alpha Condé ganyimo do be kolliti wonde sellu dane jallo folamo bandirabe musibe teddube ene gasa ma en gartoy hen kono wonta odo alet pado ma en dendin so tawi yala ko fali jewte didi yewtere ne ganduda ko tonto leedi Côte d'Ivoire e ko yewti sumgoji mabbe kam fitinaaji kulaali
ma en gar isum goji di ganduda ina mbade tonto leydi witendi dowlaaji dentudi kali yanko wi leydi Oncle Sam kodo karten e wodo nyalawma hande golle mon jodi peewi woto jejjite sanga 18h GMT ina wona 19h tonto dunde Europe jogay leedele yewtere modon witendi suudu men eden gandi ko tonto Wolfa TV yadudo hen Abdoulaye Sarr e nyalawma hande o ko musiddo mon Amadou Moussaan woni sawto gaati di farindi numi odo sa hande no mbirum den nani ko makka haadi makka neddo Allah wi hono bitede kolosal Allah jaraama on jaraama en jetti to bangi karallagal tonto weltare TV ko cerno Saydou Ba golle mon jodi peewi yo jam nyallu wuray ladde funangi himnangi rewoy worgo